fulɓe meɗen yiɗa ɓatto bandiraɓe muɗum fulɓe hollati muɗum to en daran kaɓe na waɗa pullo ummode dilla lettugay to wara seeɗa he ko abaɗo kenga mi holli photoji majjum razaku pullo wari he nayi muɗum hi jemma noon o wi acco o wakkitoɗo to weyti fu o yotto ko sukagu no fotinani ko aba o ɓaggi leggene ni jemma ha ɓe wari ɓe jongi a tawi fa ɓe yari hina o gani to ɗani ɗum ɓe ittoy unuge ɓe fimo ɓe yiɗi ɓe wara ɓe ittoymo ɓe waddimo module min ummi min yehi min yiɗi commissaire min waɗi haalaji ɗin goy hammadi wi to niɗɗo ba min a wodi procès verbal min wodi ireji holluɗi hande gonga min no on min na gollana Pulaaku amma Pulaaku tokkay ɗum on noon no min ummi dow min nanga ha ɓe wari ɓe jooɗo dimo ɓe yari a tawi me ɗum noon fulɓe ɓen wi toye wari wiki a to min nanga ha ɓe ɓen min acca ɓe hina o gani haala kan ka wati to pullo on noon ɓe ñawta ɗum fa hande o melata sey ɓe ɓantamo go ɓe yiyanamo kokori mi ƴama on to pullo gaɗa cuuɗi muɗum kaɗo fiya non noon e gaɗam to on yi hina min mi yetti ɓe getti meɗin notiɓe janguɓe notiɓe ngam himɓe fu butu bane pullo yiɗa bannum mo bun c'est à dire pullo mo itere wayre me yiɗa bunɗo ɓattoɗum amma mi yetti on onon janguɓe na yiɗi holla min no min waɗata go min yaha yeeso woɓɓe meɗen ummakeno ina yiɗi ñawlo ceede dow inde département Atakura ɓe ɗum ɓen min mi yehi ñande nden wimi hoɓɓe no ɓe wi min mi woɗa gonga de commune natengu ba représentant ba goto wala no ñande nden mum to onon janguɓe heñi waɗi diplômé ɓen warum wi on waɗanti mum installé hande jooɗo ɗum hande no yiɗi ɗum waɗum joni ɓe wiya ñamane gonno onno ne onon on annanano Pulaaku jaɓat ɗum to nonnon ɗum sakitore to no Allah he barke sukaɓe bandiraɓe an notiɓe eydini an mi wawi in salake ka ɗum min wi to ɓe yiɗi ñawla ceede dow comme département fu sey laato département jeunesse mum hawritinto goddara en liwe babiraɓe meɗen en sutteɓe de meɗen amma en yiɗu noon laato to ɓe yinnono goɗɗum fu ɓe ɓatto en ɓe nodda en ɓe moɓita en limaɓe gam ɓe waɗa noon retraité jango ɓe yawtan noon ɓe acca en mais hana ɓe yawta ɓe accida en ñamale ɗe en annanano ka ɗum kam min mi salake no ɗum amma no wari ɗum ninni wala mi jaɓi dow département mi wiyata commune natengu gam mi golla noon he département mi jaɓi dam to yiɗuɗon potal meɗen yaha fu inchallah Allah he barke woline werene meritine ɗo ɗum laatake ko waɗi min yettan taw dotale notiɓe wari ngam on yi dotale na ɗuɗi de natengu amma babiraɓe meɗen wari Allah junna sabbungo maɓɓe onon bo wonuɓe na dayta no waɗiti ngo yehi yeeso Allah hokka on sa'a ko mawniraɓe muɗum heɓay hokkami minen bo yonki he sabbungo he jawdi he hakkilo fukkingo he onon sakikiraɓe amin to gonɗum fu to wiyeyike o gam min haɓɓanayi on min daran on noon banji hande no soy an o batiranno yike janano noon haɓɓani ɗum non noon bane to en daari no noon fu en hoddatako en ɗuuɗa men en ɗuuɗa to en nototono noon hawritoɗen en tawan noon en waɗi semme amma en hawritaki en sennino min tinnake lawani he arrondissement ji Nati tenguɗo ɗuggay gureje mum suña no wala mo anna haala kan no min ummi million jeego min wi ha ɓe yuɓa min yaali haala kan to laamu dasakate noddi délégué ji commune fu e arrondissement ji ɗin ɗi fu wi kan se ɓe yuɓa ceeɓe ɗen ɓe wari ɓe wi ɓe hiɓata ceeɓe ɗen to dow Pulaaku leydi ɗo gani fulɓe meɗen ummoy noon dilla lettugay tun fe konne ɓe wari ɓe wi me pullo waylata leydi ɓe wi me pullo waylata ceede to kan ɗum fa hande woni na en pullo yiɗan noon wallego ta etti dogga wurte o yi hina hanu noon to pullo heɓi haala go wari tawi min ƴamataɓe essence wallahi min ƴamataɓe essence hecci kenga de arrondissement 2 et 3 ɗo nagge noon faltoto ma atda e wimi ike les champs piégés ike ɓe waɗan noon geson pitte ɓe yehi ɓe hettoy logoje ɓe waɗi ɓe jowi he ladde nayi wari naati ɓe nangi nagge ɓe wi se Pulaaku yoɓa toon 50 000 yehum wimi ɓe wata ɓe yoɓa encadreur en yiyay donc Pulaaku heɓa déplacement encadreur 10 000 ɓe wi ɓe wala 10 000 wimi to wala 10 000 badde waɗu suudu baba heɓum ujunaje tati photo sappo e joyi mi hokka haɓe ɓe wi ɓe wala photo sappo e joyi wimi to waddi ujunaje ɗiɗi photo sappo ɓe hokki an ha ɓe wi nagge gen wali jemmaje ɗiɗi to muɗum kanum to hina ujunaje sappo ɗen noon kanum wawata acca wimi ɓe to noy ɓe waɗata ɓe wi kamɓe ɓe yaha ɓe deta ceede wimi to mi noddan atda in yehum noddun atda in ɓe ɗum wi mi deta ujunaje ɗiɗi ɓe wara ɓe yaha ɓe waɗa ko sawa kadde mum ɓe yuɓa
Ah, ni fulbe ben kenga be hibe yoboy cede ba be bataya. Be hibe yoboy 80 000 au lieu de 20 000, au lieu de 50 000. Puis c'est ha ben wi non to cede to na gengen wali be di wali cede wona non na lima. Non non dum wadiri. Be yobi be henye ko be wadi be wi. Toy to délégué to menen woni be na golla min jama be essence min acca non du golle ami min na golla wakati de mun be ho itta non est-ce que en wawan en walla be to kan non woni na tampina pour lo yida bannu walla dum ama be waran wi be wiya ettan ta etti fu be yofite be wiya yofabe ta yofi be buro be ya be bisa inne maada to min mi yetti waldere ne ama waldere ne wala cede économie ne wala caisse ne fewrere no gangoni hanne o ummaki medin minani Razaku wike in wodi hawrine fa wasa penko on andi diddo fu no tako su wajiba mudum kan non bata nominati tengu hanu non woda cede mudum ganto himbe wari wi projet gonto wari wi été hinano be wi été etun ele ho hokuna cede non wodu ton compte on to ton wonti compte fu projet e muna non na wala on yi na tengu wala compte mudum voilà mais mi yetti mi daroto dum en dudi mo funa wodi ka be data Allah walla